Allah holniɗo so amburtade ɓeyden gustaki yo jeydu balɗe moƴƴiɗen battante teddi kam weli kam ko garɗon tawdemi ha nder gallam baldemi juuɗe wuri ko Allah hollaniɗo o so amburtade ne ɓeyden gustaki min donima directeur TV Pinal e membre golloɓe mum fof Allah hollaniɗo o so amburtade ne ɓeyden gustaki ene kala juuɗe en ñaguima Allah Allah waɗa moƴƴere e kawral e jumbal e cellal Allah addu deeyere e leydi ndi Allah deynu leydi ndi waɗa hen kawral waɗa hen moƴƴere ya ko Allah yiɗi ene bijo Allah ya ko di ko Allah wattinto ko Allah donima pulaagu e malinaɓe kala pullo e leƴƴi kala ko mbawɗa wonde on duwanama en donima président am moƴƴi mawɗo leydi ndi e dendagal président fulɓe ha moƴƴi Abousso en jejjitani ɗum en donima kanko e membre makko foof assalamu aleykum ko ɗum woni ko joginomi haala faade moɗon